rewindutoɓe Boowal Ganni rendo pinale neesu on calminama on juurama on jafnama kadi e ko lelɗen ko walla ko mbayruɗen ko wadde windande saabu en kewani joɗade yontere tawa en mbaɗani windande hayso tawi hajuji certuɗi limtinɗi ne jaggi en e gude tuuba haɗata eɗen gandi Boowal Ganni ko ɗum aadi mawɗo ɗo men ɗo ina tiiɗi en kadi waɗi noon koto jibina to Boowal Ganni ina woɗɗi saabu ko gila e haalirde gendiri dowla Senegal e ballal Yero Oumar Diallo kañum darnuno yewtere nden ɗon ko kañum kadi innunode waɗi ɗum e juuɗe men caggal mum nde ummiɗen toon yewtere nde yeehi ha natti wodde mbiɗen tawde ko aadi wonno alay saago jokken ɗum ɗo e yirinde hesere nde te ɗo ko hunde heddotonde ɗo nde majjata ha abada hade men noon artude e bindande Boowal Ganni ko hollirde Boowal Ganni ɗo men ɗo jibini fayidagal manggal mataw ni ɗum waɗi ko ɓooyi saabu ɓuuri hitande en potino ɗum haalde gila nden kono wonno en mbaɗirano ɗum bakkorade ɗum en mbaɗirano ɗum faggorade ɗum kala ko ari tawata en hen tan ko ɗum wanno mataw moftuɗen ɗum ɗon en kalani ɗum kono Boowal Ganni en mbawa ɗum welsindade saabu ko kam woni sababu haaldude men e hoorejo leydi Senegal président Macky Sall andude en wonde hewɓe ina keeɗi en anduɓe ina ndewindo en mawɓe dilloɓe to banggue politique ina ndewindo en hoorejo leydi Senegal Macky Sall noddino en e téléphone ɗum hawruno koye 11 lewru août 2021 waktuji 9 subaka pawɗi hojomaji 26 somi juumani en kaldi hojomaji 4 pawɗi holko wonno sababu noddugol makko nde o noddi en o wi ko min président Macky Sall haaldatema ɗum betti en no feewi ɗum fof e bettude en kadi weli en ko woni ko sababu o noddi en o noddiri en ko wiide en wonde o yii ko kalɗen ko e nder Boowal Ganni e ko faati e gumola te kanko ko ceɗɗo koliyajo o heɗimo ɗum hade makko jofnude ni o dartini o yiili tonggode men ha wawa noddude en ɗum ɗo famɗani ɗumen ina mawni saabu hollirta wonde ko kala ko neɗɗo ina waɗa woto wi ko min tan e suudam min tan e sitam min tan e lowram min tan e kologalam ko belami fof mi waɗa hen gaga ɗum ni kadi hoorejo leydi Sénégal noddirde en ɗum ɗon ina firta goɗɗum wonde omo watti hakkille e kala ko faati e pinal men ɗum ni kadi e jettirta ɗum Allah beltoroɗen ɗum nande hoorejo leydi bawɗo nande ɗemgal ngal ha hatojina walla jarribe e ɗum ko waɗa e nder ɗemgal ngal wawa ɗum noddirde en kaldani ɗum ɗo wasu en kaldani ɗum ɗo bakko saabu sinno ko wasu e bakko wonno en padata ha wona hitande ha fawa lewru wondu nde puɗɗen ɗum haaltude kono kalduɗen ɗum ko hollirde wonde kala mo ina golla ina dilla e karalle kese ɗe e walla kala ko ɗum wawi wonde yo waɗ hen jaam yo waɗ hen ko moƴƴi yo waɗ hen ko naftata yo waɗ hen ɓuural ko jiidani ni kadi e hoorejo leydi eɗen gandi hohoɓe hewɓe ɗo e nder leydi Sénégal ina mbatti hakkillaji e ko mbaɗetene Boowal Ganni haalani en ina watti hen hakkille maître Aissata Tall Sall jagorɗo poɗɗono Aissata Tall Sall so noddi en walla en dardime mum wi kala ko mbaɗeten ko Boowal Ganni ɓurata ɗum wawa wonde hunde famnude en ko jiidani ɗum ni kadi woɗɓe hohoɓe ko wayno Mamadou Talla gonnoɗo jagorɗo kalfinare ko fate jangde needi ɗo e nder leydi Sénégal kañum e hoore mum holliri saaha fof ina yurnito ko waɗete e Boowal Ganni kono Boowal Ganni kadi ina wawno wade noon fof taw ko autorité ji men tan ndewinoto ɗum ina jiiya ɗum ina kolla hen weltare men
kono ɓen ɓe ganduɗa ɓe ndewɗen e pele mumen so kolliri en wonde ko mbaɗeten ko fof ko Boowal Ganni ɓurani ɗumen ɗon eɗen poti wadde feere daroɗen hen ɓeyden tinnare e sembe men. seede mum ko Ibrahima Mouhtar Dare Sarr kollirɗo wonde kala ko mbawnoɗen wadde e aduna ko mbaɗaten ko e nder Boowal Ganni ɓurata ɗum so irtude bayraɗi ruttade e fina tawa men e gueɗe puɗɗiɗe majjude artirde ɗum artude e gurdam nalankoɓe ɓe meeɗa andede ko wayno Yero Ba en ko wayno Ali Hammadi Alen artude e jimɗi hanki ko wayno Bodial en Pekane Leele ƴeewa hiño ɗum yiloyo hoto woni kanko Ibrahima Mouhtar Dare Sarr o holliri wonde ɗum ko belamma mawɗo ɓeɗo noon so kaali hunde walla kolli beela mumen e hunde enen eɗen jiri ɗum tan mbi ko yo en ɓur tinnade nden noon hettotoɓe Boowal Ganni windande men arore ina gasa mbaɗen duttoɗen e gurdam Saydou Kane ina gasa garen e jimi jowetiɗe Saydou Kane kono kadi ma en dutto e namdal e goto e rewidetoɓe Boowal Ganni somi jumani ko biteɗo Aissata Ba kollirɗo wonde ina yiiɗi duttoɗen e laamuji almamaɓe holno lelori kanko ni o wi ko laamuji Fouta walla mbiyen tan laamuji dongre men nde saabu e on saaha mbo fuɗɗoto haalde woni guila Dia Ogen mataw ni hen saahaji ko guila Fouta o wodani ɗum ɗo foof so weeli Allah ma en gartu hen etade yurnade ɗo nafoore yimɓeɓe heedi beele eɗen mbawa ɗum safrude